Jam Allah waale mum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande dewo hoore biir, 28 lewru siilto, 2024. Ina hawre alet 16 mawnum yaawa, hitaande 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille, laamtindaade, laaɓtindo ko ari e ma. So renndo suɓimaama, ngoon renndo ɗo hoolaare diw diwnata, etee deeƴata. Kala ko ari ina haani laaɓtindee, so juumre alaa, nde tawnoo hoolaare ko e nuunɗal waɗaa. E nder ngondiigu, so nuunɗal ardaaki, hoolaare egga. Ko haɗi njuurnitoɗen?